Vendredi sehilaaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jaam hiire moon hannde ko ñalawma aljuma 17 lewru avril hitande ujunnaji ɗi nogas e joyyi en garti e habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko meftande habaruji men international ma en gartu joni joni so Allah jaɓi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare gonɗen joni ko waktu 20h ton to Washington non hawrata ko 24h ton to Rosso Sénégal, Alger hawrata ko 3h du matin, Rome hawrata ko 4h du matin. Habruji moɗon ma gar joni joni e ɗemgal Pulaar. guiɗeɗen habruji men ko toon to Mauritanie tungnade journal biyeteɗo Sahara Média hono kanko député gonɗo e parti lunde hono kadiata Malika Diallo o wawi wadde entretien ɗum noon entretien mo waɗi o ko pour haalde oɗo saaha joni yimɓe refulteɓe ene guite Mauritanie tawne leyɗele takkiɗe Mauritanie ɗum noon e nder konngol ngol ƴefti o wi wonde ko refulteɓe Mauritanie ɓe fof walla nanguete Mauritanie ene jaltini Mauritanie fof ko yimɓe leñol gotol ɗum noon firti wonde ko hawnaki ɗum ɗo kadi ene noddi ko wiyete leññe magal kanko noon waɗi oɗo entretien ko Sahara 24 ɗum noon ko hande aljuma kikiɗe caggal nde waɗi ɗum nde yimɓe jeeyaɓe assemblée walla yimɓe jeeyaɓe laamu ene wayno mbawino takkude mo mbi wonde ko noddi ko haalata ko ene haaluji makko ɗi ene wayno ko takki Mauritanie ko leññe magal ɗum noon kadi o yeddi gueɗe kadi ɗi ganduɗa en kamɓe haalanoma toon wiya won yimɓe nangueteɓe toon to Mauritanie surtout jeeyaɓe leyɗele Asie donc jiida e ɓaleɓe tan nawteɓe leyɗele Afrique ɗe o wi ɗum ɗo fof ko fenade donc ko nawtete ko ɓaleɓe tan kadi ko yimɓe tan jeeyaɓe leyɗele Afrique ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henna kono noddi leññal ɗum ɗo fof noon sifti noon kadi ko balɗe ɗiɗi kadi hono kamɓe Sahara Média ɓe kollini kadi wonde ko woni caɗele gonɗe toon to Ross ɗum noon ko frontiére gonɗo hakkude Sénégal e Mauritanie ɗum noon ko caggal nde yimɓe hohoɓe laamu Sénégal o kolli salari mumen jaɓɓade kala yimɓe rufulaɓe itteɓe Mauritanie nanneteɓe toon Sénégal so tawi wona Sénégal naaɓe widemaɓe kamɓe laamu Sénégal ɓe mbi wonde ko hankkadi ɓe jaɓata hay goto jaɓɓade hay goto tawde wona Sénégal naaɓe ɗum ɗo noon ko hunde hesere wonande Sénégal par ce que ɗum meeɗani wadde ko ɓuuri hewde yimɓe refulteɓe itteɓe Mauritanie ɗum noon ko guila e duuɓi hitande 1999 ha ɗo gonɗen ɗo kala neɗɗo refulaɗo Mauritanie walla refulaɓe Mali ittaɓe toon nannaɓe Sénégal ene wayno ko Sénégal ne kewi jaɓɓade ɗum kono noon oɗo saaha anda holko wayli ɗum ɗo foof ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko uuri nde ganduɗa ha hande réglaki toon to Sénégal. toon to Gambie tungnade ko radio France international haali hono cour mabɓe suprême wawi jabde mardi ɓennuɗo e nurtinade ƴewtade ko fati e ngal ɗo kuulal toon to Gambie sukaɓe rewɓe ko ndunete ko ɗum noon tungnade hande ko article o haali wi wonde ko e nder hitande ujunnaji 2015 ko toon to Gambie ngal ɗon kuulal waɗano pour wiide kala nangaɗo ene nanga ene dunna sukaɓe rewɓe ko gueɗe ɗe ganduɗa en gadora toon to Gambie kamɓe donc ngal ɗum kuulal hitande ujunnaji 2015 wino ko kala nangaɗo waɗa ɗum koko ñawete donc ene wayno ko kanko oɗo député gonɗo toon to assemblée nationale biyeteɗo Almame Guiba ko kanko waɗi oɗo proposition pour wiide cour suprême yo ruttite hen pour ƴewde ittude penalty ji gonɗe hadde ɗeɗo gueɗe waɗede toon to Gambie ɗum noon hande tungnade kadi analyse aji mbaɗa toon to Gambie tan e nder Gambie ene wayno ko 73% rewɓe wonɓe toon surtout sukaɓe rewɓe yaroɓe duuɓi 15 ha yetti 49 fof koko nduna ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henne ko chiffre uji gonɗi toon to Fonds des Nations Unies pour l'enfance UNICEF ɗum ko hitande ujunnaji 2024 e nder mois de juillet hitande ujunnaji 2024 kadi hono kamɓe ko parlement Gambie ɗum noon to assemblée mabɓe ɓe mbawino kadi rejetde kanko proposition makko kanko oɗo Guiba ɗum noon ko waɗino kadi e nder hitande ujunnaji 2024 pour wiide ngal ɗo kuulal yo itte kala ko woni sanction ngaji pour hadde rewɓe duhade toon ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saaha joni cour suprême mo Gambie décision mo ɓe ƴefti mardi ɓennuɗo ɓe mbima ɓe duttita ɓe ƴeewa ngal ɗon kuulal ƴewta toon to Nigéria partie ji lundo ene wayno oɗo saaha joni ene gulla wonde ko fayre mumen walla wasi mon weltata hono kanko
gartiɗo leydi ndi hono kanko Bola Tumbu wonde jillu makko toon to France o mon toon France gila ñande 2 lewru avril ha ɗo gonɗen ɗo en ɓe ganda holko woni sababu jillu makko toon ɓe mbi kadi ne wayno ko kanko kadi e nder hitan ujunnaji 2023 hadde makko kanko hoore makko près de serment ene wayno o waɗi lewru kadi toon to France andaka noon holko woni sababu oɗo saha joni o mona toon to France kono noon e wayno ko kamɓe yimɓe tiji lundu eɓene continue critique de mo wonde ko jillu makko toon hay goto anda holko woni sababu muɗum toon to Mali tungnaɗi kadi hande ko radio France international haɓri hono kamɓe coalition Sahel démocratie ɗum noon ko yimɓe wonɓe caggal leydi Mali e kadi ko yimɓe ɓe jeeyaɓe ɗeɗo leyɗele tati Mali, Niger e Burkina Faso ene wayno oɗo saha joni ɓene kolli mettere mabɓe walla wasde ɓe weltade e peeje kamɓe laamiɓe gouvernement militaire gonɗo toon to Mali waɗata pour ɗeɗon peeje kadi e wiide mabɓe ko yidde momtude partiji politique fof gonɗi toon to Mali ɗum noon ko ɗum woni ene wayno ko won consultation ɓe mbaɗatno kamɓe ardiɓe leydi ndi ɗum noon ko consultation mbiyat ɗum phase régional e oɗo saha ene wayno ko oɗon phase régional ene wayno gasi ñande alhamis nde 17 lewru avril tungnade hande kamɓe coalition Sahel démocratie e ɓe mbi wonde ko phase national o ene wayno ko pour consultation national ko fate holno mumtirta parti politique toon to leydi Mali ene wayno gasata ko mayirɗe lewru avril hitan ujunnaji 2025 kono e wiide mabɓe ɗum ɗo fof ko peeje kamɓe ardiɓe militaire uji walla gonɓe gouvernement transition ɓe goni e muɗum pour momtude partiji politique toon to Mali toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Mbacké Fall ɗum noon ko procureur gonɗo près de la cour d'appel de Dakar kañum hoore mum e nder conférence mo ƴefti hanki alhamis 17 lewru avril o wi wonde ko ene wayno oɗo saha joni kene won ministre uji 5 taw ko yimɓe wonnoɓe gouvernement Macky Sall oɗo saha joni koko tuuma pour gueɗe ɗe ganduɗa patuɗo enne e covid 19 ɗum noon ko kalisaji duttinaɗi walla kutoraɗi taw wona pour covid ɗum noon e wiide makko kadi kanke Mbacké Fall o wi wonde ene wayno ko oɗo saha joni o dossier ji ɓeɗon ni ɓe totti ɗum assemblée nationale ɗum noon ko assemblée nationale mo Sénégal kañum waɗata peeje muɗum pour ƴewde est ce que ɓeɗo fini e holno ɓeɗo noddira yeeso haute cour de justice ɗum noon haute cour de justice toon to Sénégal ko tribunal baɗaɗo pour ñawde ko wayno ministre uji ko wayno ancien président ji walla gueɗe mbaɗ noon ko jiiɗa e ɗiɗon ministre uji 5 ken wona nogas e jeeɗiɗo neɗɗo oɗo saha joni koko takka pour détournement ɓe mbiyata denier public ɗum noon ko kalisaji ɗi ganduɗa paɗunoɗe ko fati intérêt public corruption e gueɗe mbaɗ noon ɗum noon kadi haali ɗum ko procureur général Mbacké Fall ɗum fof ko conférence mo waɗi ɗum ɗo fof noon ko gueɗe patuɗo en kalisaji walla budget biyanoɗo pour ko fate coronavirus hakkude hitande ujunnaji 2020 hitande ujunnaji 2021 donc ha hande e wiide mabɓe ene wayni e ɓeɗon yimɓe takkaɓe ene waɗi yimɓe hewɓe taw ko personnalité ji publique e walla fonctionnaire uji towɗi gonnoɗe e secteur santé ɗi noon kadi ene wayno ko e wiide mabɓe kadi mabɓe continue wawde nanggude yimɓeɓe walla wawde ankidde yimɓeɓe haaɓe jiita gueɗe ɗe ganduɗa kalisaji walla yimɓeɓe ganduɗa ene ƴefti ɗiɗon kalisaji kutorima ɗum taw kadi ko no kutorini ɗum wona hunde yamirande wona hunde kadi wonde gonga ɗum ɗo fof artirta ɗum kadi e pour intérêt de leydi Sénégal tungnade hande kanko procureur de la république biyeteɗo Ibrahima Ndoye toon to Moscou tungnade kadi e journal biyeteɗo AP News non ko ministre iranien duppiriɗo ko fate affaire étrangère gonɗo toon to Moscou ene wayno oɗo saha joni o holli yidde kamɓe Iran hono kamɓe Russie ɓe mbawa sipportude Iran ko fate kaldigal gongal hakkude Iran oɗo saha joni États-Unis ko fate no programme Iran parɗe nucléaire ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe Iran ko sibabude Russie e nder hitande ujunnaji 2015 kaldigal baɗono ngal ko sibabude Russie ngal ɗon kaldigal yaruno yeeso ha kamɓe Iran sanction ngaji baɗnoɗi mabɓe gussa ɗum noon ene wayno ko tuuma tan joni ene wayno ko caggal nde kanko kadi des affaires étrangères mo Iran kanko hoore makko nde o jodde hono gardiɗo leydi Russie hono Vladimir Poutine tuuma tan wonde ko hawnaki ko sibabude menace uji kamɓe États-Unis ɓe mbaɗata ɗi oɗo saha joni pour so Iran jaɓani kaldigal ngal jogorgal wadde yontere aroɗo ɗo nde kadi so Iran jaɓani ko Amérique wiyata ko surtout yenno momtude kala programme nucléaire kamɓe Amérique e kamɓe Israël maɓe jana Iran ɗum ɗo fof noon hawnaki ko sibabude ɗum noon kamɓe Iran ɓe kuccitani oɗo saha joni support
namdade ballal ummade toon to Russie e umma toon to Chine surtout ko fati en hadde kala ko fati en attaque mo ganduɗa kamɓe États-Unis walla kamɓe Israël emini wadde ɗum toon to Iran. Tugnade hande AP News hono kanko ministre des affaires étrangères mo Iran o wawa fotuno hande koye ministre des affaires étrangères mo Russie hono Lavrov. ɗum noon wawi ɓe mbawi haalduji kewɗi patuɗe en négociation ngaji puɗɗitoɗi yontere arorɗade toon to Oman. Habaruji men international hande hono kanko Giorgia Meloni ɗum ko premier ministre mo Italie ɗum noon ko kanko wiya hande hawnaki mo ene ɗamina ko kanko jog wallude kaldigal hakkude Europe e États-Unis surtout ko fati en oɗo guerre tarif gonɗo mo États-Unis walla gouvernement makko kanko Donald Trump o fawe e leyɗel Europe. ɗum noon kanko Giorgia Meloni jilliɗo toon to États-Unis ɗum noon ñande alhamis nde o fottino e Donald Trump o wawini kadi fottude hono vice président mo États-Unis hono JD Vance ɗum noon ko aljuma hande e tugnade hande journal radio France international CNN ko haali mbi jillu makko ngu kadi ko ɓeydade tinnude cehlagal gongal hakkude surtout en kadi banggue commerce e banggue e surtout kadi yewtidde États-Unis ko fate surtout guerre gonaɗo oɗo saha joni taw leyɗele ɗe fof goni hen kadi ko fate commerce ko fate kadi guerre gonɗo toon oɗo saha joni to Ukraine. Kanko Giorgia Meloni noon ene wayno nder jillu makko kadi ɓe wawi yewtude hono laamu Donald Trump hono visite mo jogori wadde toon to Italie ɗum noon ko dumunna garowo. Toon to Palestine tugnade kadi e journal Al Jazeera ko haali mbi wonde ko kamɓe Israël e oɗo ñalawma aljuma kadi ɓe mbawi warde ken wona 64 neɗɗo caggal nde ɓe bombi tillisaji taw ɗiɗon tillisaji kadi ne wayno ko wonno hen ko yimɓe fembannoɓe walla wonno hen koye réfugie ji toon to Gaza. Tugnade ko sakiri kadi kamɓe Israël ɓe mbi ɓe mbari kadi Palestine naji taw ko suka toon to west kamɓe Israël naɓe kadi ne wayno ɓe calima hono famille oɗo suka baraɗo toon kadi heɓde ɓandu oɗo suka ko jiida ɗum ɗon pelle gonɗo toon to Petite ko fate en haqqinne made ɗum mbi wonde kene wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe Israël bomboji mabɓe ɗi non seulement eɓen continue eɓe bonna nokkuji fof goni toon to Gaza kono e wayno ko yimɓe mabɓe kadi settleur en nene continue kadi ne gara ne kefta leyɗele taw ko palestinaɓe to gonno toon to West Bank. Tugnade hande eko Al Jazeera haali cakki torten habaruji men ko États-Unis. Tugnade hande journal Al Jazeera ko haali mbi wonde ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump tuggitande o ƴefti laamu ñande 20 lewru janvier hitande 2025 décision mo ɓe ƴefti mo secret ƴeftude oɗo saha joni kene won kene ɓuuri 1.5 visa étudiant joguinoɓe visa ɗum noon ko janggannoɓe ɗo États-Unis ene wayno ɓe annili visa ji mumen ɗum ɗo fof noon e wiide journal o ko ɓuuri hen hewde ɓeeɗo yimɓe ko yimɓe jaaɓe toon to Palestine walla ko arabe walla ko yimɓe ɓe ganduɗa tinnanoma kañumen koyemen jeeyama e seppoji bannoɗi sibabunde riwtide oɗo guerre gonɗo toon to Gaza hakkude Israël e Hamas e wiide mabɓe kamɓe laamu Donald Trump ene wayno ko ɓuuri hewde e ɓeeɗo seppoɓe ko yimɓe wonde holluɓe wonde ko en kañumen